siftinde on tan bandiraaɓe yeeyoɓe Aya Pindi TV ha hande gonɗen ko ɗo e Walalde gila sikki gila vitere ha joni ko koy akoy haala gonɗen gonɗen koy gonɗen koy tarif Walalde e ɓure Walalde fof en ji bandiraaɓe kewɓe ngari goto fof haali hen hano haalirtini ɓe kaali tarif mabɓe ɓe kaali kadi e banggue développement mabɓe ne wuuro mabɓe ɓamtorto joni noon eɗen dardi ɗo e goto e ganduɗa e jeeyaɗo e nder bundi bundi wuuro he kaw inde e toon bisimillahi rahmani rahim ausubillahi minash shaitan rajim mbiyatem ko Gnaye farba mamma Gnaye Dieng ko ɗo jeeyami e Walalde ɗo jibinami e Walalde tigi tigi ko ɗo tigi jeeyɗa e Walalde hande ñalawma guila vitere ha joni eɗen ɗo hen holno jirɗa ñalawma hande ñalawma waɗi fayida waɗi muhumaka par ce que komin ɗaminno ko tan ko ɗum min keeɓi wonde Moussa Oumar Sow premier magistrat de la commune c'est à dire maire kadi coordonnateur général walla directeur général du piment affaire frontière uji e gardangal kadi équipe makko municipal hono maire résident arɗo Dieng premier adjoint et deuxième adjointe Oumou Komé donc koko wadde fa eɓe wondi mabɓe ko yettere Allah tan komin miijino ko fof komin tijjino ko fof min jiiɗum Moussa waɗani wuro ngo guila suwa wonde haydara o addori ko wonde député haade ɗum ɗon taw mo waɗa o waɗanta ko joom jawɗele o waɗanta ko miskineɓe o waɗanta ko o safrata ko ñawɓe o wallata c' est à dire ko joom c' est en cœur de Lyon donc voilà et puis emin belti ko weltare tan par ce que voilà ko weltare ko tigui tigui ñalawmao hande en ji ko Moussa haali ɗo hande woni monsieur le maire ko haali ɗo hande hol konngude ɗi ɓurɗa teskitade baɗɗi fayde baɗoje wuuro he gartam ɗi o suttuɗo hande e yewtere fande hande jewruɗon puɗortomi koye enseignement par ce que neɗɗo so janggani enseignement et formation janggani dañani méccal dursani ala ko wawi wonde ɗon ko ɗon fuɗɗori collège oɗo collège gonɗo caggal men ɗo o waɗi hen peeje makko e peeke makko ha waɗa clôture ha maha ha daari ɓiɓe walana foof mbaɗi hen juuɗumen kono kanko la première pierre ko kanko ɗum ko goho ha waɗa collège ha ɓeydama ha joni waɗama lycée ummorima koye collège ha ɗiɗo bol ngol ko école 2 ko école goto joguino yi ha heeɓi 10 classe 12 yaaha fana waɗa watta école ɗiɓmo watta na yaara joni fodde 6 classe ɗum ko yettere Allah troisièmement au niveau de la comment dire du poste de santé o addani min ambulance kesso pul oɗon gandi ɗo ko hakkude maji ko ila morfil rewɓe amen tampanno so jibina so gone a fami jibinade walla échographie ji walla soyengaji c'est tout un tarpom surtout ndungu ari doole hen mayata koye lawol donc ɗon kadi oɗon gandi gartam o ruttiti o sodani guesa maaro ba moto pompe nde ha machine mum datti ko kanko soodi kanko ƴette poche makko wona hay mairie o ruttiti ɓe gaddani min ko ɓooyani ko woni ni nani woni hitande case des tout petits mo ganduɗa wonde koko jeeɓe heeɗo ko basorɗo e nder case des petits mo Sénégal fof no didorno ala ɓurɗo ngo yodde so ɓurani yodde ala ɓurɗo ete bien équipé ɓe gaddani min des femmes des formatrices walla des assistantes a faami dey wonduɓe sukaɓe amen ɗum fof kadi koye Pinal ɓe duttiti ko ɓooyani ko ɓe gaddi ɗo henne poste de santé addi ɗum ko tu a faami dey poste de santé mo ganduɗa sampama ɗo waɗama fof fuɗɗama waɗama avis tout ça fof kalis mum budget mum wotama pour ɗo tawa neɗɗo toujours e jogdu ndu wiyetake yo ya pete walla jum walla yo fani banggoɗo walla yo taccine maayo par ce que minen gon koye Dande Maayo fane ɓogge walla fane kaheeɗi walla fane nokshot évacué ɗiɗon évacuation gayne mbara ɗumen surtout so ndungu ari oɗo poste santé ma wat échographie ma waɗni ɗo neɗɗo wawi entirde na waɗa maternité donc ɗum ɗon ko yettere Allah o ruttiri hen ko adi ɗum oɗo saaha rone Pierre Bédié arnoɗo ummi ko France ummi ko dans les Yvelines mante la joli ari ɗon sampan min centre de formation sukaɓe wonaɓe ɗo wonoɓe ɗo ɓe gadmani walla riwaɓe walla dañɓe caɗele mbaɗe récupéré au lieu ne traine au lieu ne yaaha banggueji goɗɗi walla ne tampoya récupéré ɗo formé centre mbaɗne métier ji wonani hay 4 mois département o fof ko ɗo ari ɗo ɗo mairie ɗo ndaari ɗen waɗa ɗo formation pour yimɓe waɗoɓe place waɗoɓe platir ji waɗoɓe carrelage et tout ça ko département o fof donc neɗɗo wawa haalde gueɗe Moussa ko waɗi
to bangal mok kadi ko wadi do en tant que coordinateur national du piment ko wadi kadi en tant que maire ko wadi en tant que député parce que idi jogade ko wuti député atat o umien o nawdudum kanyume mairie woni maire 10 ans hande woni maire gila walalde sompa wada mairie kadi mi yejir halan don so Allah hande rendi en do en jodi mo do eden bade gede mako parce que en baare ndango nyaganade mo Allah ko wadande mo donade mo en felicitaw a famidi ko kanko wadi ha doga ha mairie wadi do ha mairie wadi do e walalde watta ko ta commune ko do ko kanko e gede affaire sport hanki ran hanki o adani min do in pirogue motorisée pirogue motorisée lana mbarka motor joni kam hankat an ko biere min joki ko min biere ko hankat min bili ko del biltari nafara ko min ko minen e diwano ko hakuna men hoddi be men hakuna men bibi yumam bibi yumeraabe amen woni woccinaabe woni siwrnaabe woni demen bele Moussa golal ngal wadanta walande ngal koy walande tan haadi malla guri takki ko toni ko sari Moussa ko punido mi bima a jor Moussa ko punido kono guri takkidi de fori ndiyen koy ne ndiyana kokki o gasni ko ka minen emin mankerado kala suñ didi ngoni ko yaam payot kono wadi kala suñ o wadi kala bokki wonani hay lebiter ko gas a famidi laade de bima motorisé prochaine étape ko bokki e demet ko non tigi kaw Allah jarama a jarama gollem jokkan ma en courant o adini min courant ha yetti mo ndi ari wuro ngofo hubbama a fami de hande jamma ma wadi inauguration onon fo mbodo invite yon ha ngano ko kalfo gonga ko dibe amen windeeri be gaddindi men courant njeno ko programme addu men dum do ko sede hen ko non tigi Allah jarama kaw non ko Moussa Soko ganduda ko balalal ha joni kadi den jokka yadude bandirabe e jewen goddo kadi ganduda halanen kadi ko faate bangue tarif walalde dum non cameraman rewem jehen der jewen bandirabe holko mbadal ton do tigi e walalde.